Je suis lié comme partenaire à Lumière de l'Espoir pour aider dans certains domaines. Parfois, c'est d'aider dans la formation de comment gérer le traumatisme. Aujourd'hui, il s'agit du mariage. Comment on doit voir le mariage et comment réussir dans le mariage pour qu'on soit content et aidons notre épouse à vivre d'une manière qui est bonne et content. Oui, en bref, c'est ça. Un mot ou deux mots pour anglais, les gens qui... Oh, so in English, my team and I are connected with the light of hope because we are here to help with development work, but especially today it has to do with the marriage and the family. We want to encourage people to realize that you can have a marriage and a family that is beautiful, content, and able to serve others in a good way. Merci beaucoup. Pas de quoi. You're welcome. Assalamu alaikum bandiraɓe jiidaɓe jeyɗaɓe bandiraɓe rendaɓe fodde kamɓe fandare to gonɗon gonirɗon nden ko Allah e kisal yowne moon eɗen ɗo e musée national mo ganduɗa ko ndi leydi Mauritanie eɗen ɗo joddi e bani men debbo tawi kadi ko nanɗo men jaydi yanke rendo ngo kadi gandaɗo e nder leydi Mauritanie on woni Raki Bocar Ba tawi kadi eɗen jodde makko ɗo e nder musée o tawi ko fedde wiyetede lewlewal ɗamaaw ena yuɓɓini ɗo hande ñalawma hakkude no yimɓe gondirta hakkude debbo e gorko ha ene nehirta sukaɓe ma e gueɗe goɗɗe eɗen gandi ko bani men debbo Aissata Ba ardi ɗum ko hikka watti duuɓi ɗiɗi ko ɗum yuɓɓinte nanɗo men o a tawtoranoma rawani a tawtorama hikka e holno jiruɗa gueɗe ɗe e gueɗe ɗe kadi holko pamɗa hen e holko mbawɗa artande hen bandiraɓe tawi ene wawa naftude ɗumen. Seydi Diop mi salminimi dendagal yeeɓoɓe ganduɗa le travail continue woni LTC TV hono association walla mbiyen ONG Lumière de l'Espoir tawi ardi ɗum ko Aissata Amadou Ba mbaɗi ñanden ko fati affaire traumatisme caɗele keɓeteɗe caɗele guila ɗo ɓiɗɗo ɓen kaali hen guila ɗo ɓiɗɗo woni e nder reedu caɗele ɗe ganduɗa ɗe yummiraɗo e baaba guurata hakkude mumen ha ganduɗa jagga ɓiɗɗo ɗum ko gueɗe potɗe wattede hakkille no feewi enen kam eɗen gandi to ga leyɗele meɗen ga eɗen guuri hen ha tengti e nder rendo meɗen enen fulɓe en keɗan hen caggal ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗen teskotako holko jogori jibinde ɗo mbaɗeten ɗo ganduɗen tan ko eɗen kaala cikkata tan kalduɗa mata ko yummo cikkata tan kalduɗa koye baabo ɗon ɗo ɓiɗɗo woni reedu ene foti renede gueɗe kewɗe ɗon jomumen ne foti rentade e haalde ɗum walla waddude ɗum ha ɗo ganduɗa ɗo ɓiɗɗo ɗo jibinama ɗo ganduɗa anda haydara kala kene janggat koye moɗon onon jinnaɓe wadde onon poɗɗon wadde tan kono feewi ha tengti e hande ganduɗa caɗele to banggue gondigu hakkude debbo e goddugol gorko mbiyen couple gurdam moƴƴam hakkude wurduɓe en leeli arde kono ko kawruɗen hen ko kawruɗen ko machallah ɓe kaali ɓe mbajima ganden kadi ko enen heɗotoɓeɓe ko enen tigui kaldete nam gurnameji meɗen gona gotum diineji men gona gotum kono ko heewi ko ganduɗa ɗum ɗon fawitaki ni to banggue diine ko fawiri tan koye banggue to gonka ni wona e to banggue diine koto gonka tan neɗɗo hankkadi ko mbaɗɗa e hoore ma tan cikka ko ɗum woni tan ko woodi taw wona ɗum woni ko woodi wona diine haalani hay aada ni taw naggani hankkadi mataw ko yimɓe mbaɗe haqqillaji men walla ene jaaha tan ene kalɗum kono ɗum ɗo kadi ko hunde fonde wattede hakkille kadi yimɓeɓe ne ponno norade hen ha ɓuura ɗo enen kono heddi hande eɗen jawa ko heewi eɗen mbiya is taw ne wawi jibinande men ko heewi nde wonno en jawat mataw kaɗo haala kono kaɗo haala ko wawi naftude meɗen ko heewi ko ganduɗa eɗen mbawi wurdude e hakkude meɗen taw caɗele ngala hen nde wonno so wiyama gurdam hakkude debbo e gorko eɗen gandi goto hen kala ene jogui fodde nde foti wadde debbo o ne jogui fodde nde foti wadde gorko o ne jogui fodde nde foti wadde firtani tan mataw kadi yimɓe aduna koko wayloto moƴƴi ko enen kadi eɗen mbaylo eɗen jaada e jamanu saabu neɗɗo wawi wiide tan ko hanki o foof moƴƴi walla ko hanki o foof boni neɗɗo kadi wawi wiide ko hande o tan moƴƴi walla ko hande o tan boni kono noon ko ganduɗen ko moƴƴi hanki ko ƴetten battene ko moƴƴi hande ko mbawen nawde hande o yeeso ɗum noon Issa Diop ko yidde wiide yimɓeɓe tan yo tinno mbatta hen hakkillaji kadi ko wayni henene so noddama yo tinno noto hen kadi Aissata Amadou Ba woni Lumière de l'Espoir
ko on je mo ganduɗa ko dariɗo kadi dadiɗo e wallude ganduɗa min kam mbiyatmi ni ko rewɓe nde wonno machallah eɓe udditi e jaɓɓade kala e gonduɗe e caɗele woni debbo woni gorko kono sen ji min somi yi ɗum mbiyatmi ɓe ɓuuri wallude ni ko rewɓe saabu hande heewi rewɓe ganduɗa ɓe gondi e caɗele ha keewi taw ala ɗo mbawɗa haalde ala ɗo mbawi wullitade ala mbawi haalade ala ɗo mbawɗa wullitade ala mbawɗa haaldude joni noon taw an to moftuɗa to nder ɓernde ma to wonko jibinta toon wonko awata toon wonko waɗat toon taw ko ñawande nde ganduɗa ko uure nde sellata joni noon koma daña tan mo kalduɗa sa haalde neɗɗo tan sahaji jogo hunde e ɓernde ma sa haalde neɗɗo tan cikkata hankkadi mataw ka selli way kono ko wonko dondinoɗa ko teddi aɗa rooti ni kono alay saago kadi haaldereɓe jogo suturu jogo neɗɗo surtout ɗum noon rek aɗa andi hannde ɓe mbi peeje kewɗe maayi e nder reedu walla joomum maayi maaydi heen sabu waɗi ɗum hannde ɓe mbi sa yiɗi suurtade tan yo haalan giɗo ma sirlu ma hannde ko gila ɗon woni caɗele ɗe hannde a yiɗat haalde kono donka ne woodi Seydou Diop nde wonno aɗa andi ɓe mbi so tawi tan yalte reedu ma haalde goto hankkadi sirlu ma saktima min mi arat mi hoolo ko Issa kooli mi haalan Issa ne wona ko peno kono kanko ne wonmo jogui mo hooli o haalan mo hooli o haalan mo hooli o ko noon woni no yajirata wadde noon ko ɗum saabi hannde ganduɗa ha neɗɗo jogo caɗele kono yiɗa walla hankkadi fellita tan yo mofta nder ɓernde muɗum yo maaye nder muɗum ɓurani ɗum haalande neɗɗo saabu miijade haaldude o taw ala ko mbawɗa ñawdandemi hen kono kadi wona sarima yaaji ko rutti ko hen sahaji gara e neɗɗo ni a jiyamo tan wonno jiruɗamo wonno way gara mbiya an kam rek ko gonduɗa mi wima haydara mi mbiya ham wadde ko haajuma tadi mi namdimama gotol a wi kam ko haajuma tan ala mi wima haydara tan goppa ala an taade aɗa andi wonko gondumi hande a wi noon artu janggo kaala artu ɓaaw janggo kaala noon saɗa wat noon tan ha wunaki ma wood e ñalawma hankkadi mi fellita haalandema mami gonɗine ni wonde an ko garɗa yam ko gonga e ma ko gonga kono an sa ari gotol a wi kam ko haajama yeehi firti an gonɗano e ma mataw won ko jinnoɗa andandemi tan jaaha ɗon neɗɗo ɗo hoolaki neɗɗo ɗo o wawata yuppande ɗum caɗele muɗum ɗon ɗo neɗɗo o kadi ɗo ganduɗa fellitani taw darana wellitaki e makko kanko hoore makko hoolata ko alay saago ko neɗɗo garɗo ɗaɓɓude e ƴewde ko wone neɗɗo o ko kañum jogoto muñal alay saago noon neɗɗo jogo muñal jogo kadi suturu nde neɗɗo o wawa kañum nene wawde yuppandema ganden kadi sahaji wonko neɗɗo wondata mi ara gara kalda yam tan Issa mami fucciro taw wona ko mbiɗa kam ko de kono noon ko eyo wonko wone nder redam ko wona ɗum tan mi futi julniro e dow hoore maɗam an sa tawi ka parɗo tan kadi gonen hen so tawi noon an hoore maɗa faamide oɗo o reki hande wonko wondi ko wona ko kalam mum ko saabu ko kalam mum ko ham fotani addude kaɗo haala gona e ƴewde holko foti wonde caɗelam ballodiren ñawnodiren kono wona wiide tan min mi haaldema ko ɗum ɗini yo joɗɗon an noon wonko gonduɗa ko wona ko kalanmami ko saabu min mi haali ngol ɗo konngol tan durñitima aha ko ɗon noon poɗɗa ɓeydade nanggudemo ɗon poɗɗa ƴewde ɗaɓɓude ko durñitima ko holko jeeyi sababu muɗum saabu hande heewi ɗo ganduɗa neɗɗo wiyete tan suur koyngal ma watta ɗum bone kono wona suur koyngal ma ngal addi caɗele de wonko woni ɗon suwat ne wona hakkude ma e kalɗo kono ne wona kadi mo ganduɗa won ko gonduɗa alamo kalduɗa alamo ɗum ɗinɗa jiilotonɗa tan ko biɗoma leppi daña no dulñitorɗa e mum enen ni eɗen jogui ɗiɗon kongui foof kono hen sahaji Issa ko kongui ɗi ganduɗa eɗen kaala ɗum kono en kutortako wonko wondi ko wona ko mbimomi ko aha ƴeew ko wondi ko mbawa walludemo e ko wondi ko min mbiyatmi ko ɓeeɗo ganduɗa ko américain ji aroɓe ɗon e kaala ɗeɗo gueɗe ɓe walla ummotoɓe tan caggal leyɗele ene gara ko gonga won ganduɗa gurna meeje ɗe ganduɗa en gona gotum kono kadi ganden wonkoɓe kaalata ƴeewen eɗen poti e nder gonkaji meɗen saabu no mbiɗa ni wona ferade konngol ma enen ko en jewtitta c'est à dire ko ari e debbo e gorko ndesodira hitande duuɓi ɗi duuɓi tati taw ɓe meeɗa dañdude yewtere 5 minutes hakkude mabɓe hojomaji joyyi ɓe meeɗa joddade ɗum ɓe jewtita te jomumen gurda ha jibina ha ɓiɓɓe mumen jibina aɗa ɗum kodi ko caɗele ren Issa ɗum sen duttirima caggal ni mbiyeten ko guila hakkude jinnaɗo e ɓiɗɗo saabu enen alay saago ganden ɓiɗɗo debbo e ɓiɗɗo gorko foof alay saago yewtude e jinnaɓe makko an baaba
gorko an ɓuuri andude an woni gorko an ɓuuri andude holno gorko way ko an foti yewtude ɓiye gorko holto hersu yewtude makko wonde en gueɗe an ɓiɗɗo debbo hoto hersu kon enen ɓiɗɗo debbo e ɓiɗɗo gorko jooɗot tan so jonti resde tan mataw hankkadi yonti komi yonti resde tan mi yiiloyo potmi resde minen komi yonti resde tan komi desereɗo kono hayen goto heblanaki dewgal hayen goto heblanaki dewgal so yii kadi haɗo woni dewgal ɗo aɗa andi neɗɗo so anda fodde makko o wawa ternade hakke makko an ko ma neɗɗo ma anda fodde muɗum waɗa fodde muɗum nde daara hakke muɗum ɗum noon nde ko adi aɗa wiya aɗa daara ko woni hakke ma andu ko woni fodde ma taw mbaɗa ɗum ha timma nde mbawa teɗanade hakke ma woni ɗum ko min komi debbo mi anda taw holko woni min foddami oɗo gorko holko potmi waɗandemo holno potmi waade e makko wadde sa anda ɗum ɗon min holno mbiyata mbeɗa aɗa yahata gorko aɗa teɗo ko foti waɗandema walla no foti waadema ko alay saago yimɓeɓe ko adi foof jinnaɓe ɓe kebla woni heblude ko yewtidde saabu sen ƴeewi ko wayno jolfuɓe kañumen hen sahaji ene jewtida e ɓesguji mumen kono enen joni ɓiye debbo haala wonɗum hunde tan mbiya ɗum ka bonɗonede e ɗum ɗo ala ko yummiraɗo ha tengti ay sen ƴeewi hay seeɗa yummiraɓe ɓuuri ɓiɗɗo debbo e yummum ɓuuri susodirde ɓiɗɗo gorko saabu eɗen jiiya ɓiɗɗo debbo so yeehi tan ha tolnima ha wonɗin duuɓi ƴetta hay so wutti yummum ɓorno ƴetta wudere yummum haddo kono enen hayso neɗɗo ƴetti wutte bamum loggi kam ala ɗume ƴettude ɗum noon Issa Diop Allah jarama somi joddima ma mbeɗa suusa haalde nde wonno wona ɗum rendini meɗen wonde meɗen tan jaydiyankoɓe meɓe nde rendinani meɗen e rendini meɗen ko gila ko hanki tawi hande arani gila hanki nde jiyannoɗa Raky Bocar Ba en e ɓorni paɗe taƴƴe dawa radio Mauritanie kono noon nanguɗon pottuɗon tidduɗon mi yejjitta goom muñal saabu adi yaltindemi ɗo yaade ko wiyete mission ko goom muñal 2016 dabbe mo yettani Allah noon wawa duwanade sababu ɗum noon Issa Diop waɗana yejjiri on yoɓani diminna noon Allah jarama a jarama ko yidde andinde yimɓeɓe tan min e ma so en jindiri wona tan ka jayden komi jayden ko ɗum rendini men ala eyyi ɗum ko caggal ari ko bandiraɗo debbo e bandiraɗo gorko en cuusodiri gila en gondani enen foof jayden ko walla gila en gondani enen ɗiɗi foof e ngal ɗo gollal wadde noon Allah jarama a jarama kadi yo Allah nawru télé o yeeso ha watta yeɓede e canal am partout kadi ma won ko gonɗinde tan e jabde e gonɗinde kadi machallah mbeɗe yemma un peu partout machallah ɗum noon ko nanguɗa ɗo nanguɗon tan kala ko neɗɗo nangui gonɗini ma Allah tawta ɗum hen Allah jarama a jarama Seydi Diop min joguima bellamma e weltare e hucciddema e joddadema e weddamen micro amin jogoyen cuusal nde wonno min ngala hen heedi heeda saabu hakkude men no mbiɗani ko hanki teddugal foof ngal gomuñal waɗanma wanni ɗum ko ɓuuri ɗum an adi invité min radio jeunesse Mauritanie nawɗa min toon an e Diallo Abou Amadou mbaɗɗa ɗum Diallo ari waɗi ɗum wadde en mbaddi jewte ko wona hannde ɗum noon amin mbiya tan ononne neɗɗo fof ɗo heedi ɗo ko ɗon tan wawi nafde bandu men neɗɗo ko ɗo heedi ɗo tan ɗum noon a weltanama a ñaganama Allah moƴƴere yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane yo Allah hokku en kadi yettinde pandale men Allah jarama a jarama bandiraɓe jokke hettade LTC TV bandiraɓe ha joni eɗen jokki e nder musée national mo ganduɗa ko fedde wiyetede lewlewal ɗamaaw eɗen joddi e banimen debbo hoɗo Fatimata Ba mo ganduɗa ko radio Mauritanie woni ɗum noon Fatimata Ba hande ari tawtorede yewtere nde ayi gueɗe ɗe no jaari ni e juɓɓudi ndi holno ko mbawɗa artude hen ha tengti hande renno ngo ɓesguji ɗi gurdam hakkude rewɓe e worɓe ɗum yewta ɗo ko ɗum woni haalede ɗo holno jiruɗa gueɗe ɗe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe onon foof on calminama mi yetti on kadde jettor caggal nde dokkuɗon kam fartange yidde haalde oɗo thème walla mbiyen oɗo sujet ko fate gonka hakkude debbo e gorko eyyi so tawi ɗum ɗo yewtama ɗo ko hunde fonnode yewtede ni ko adi nde won noon gondigal aɗa andi ko mami muñanma muñanami ne mbawin wurdude mbawin wondude ɓe gandi hakkude debbo e gorko kadi ne heewi caɗele kewɗe nan ɗon kono noon koma muñe tan no fewi eyyi kadi min jetti on no mbirami adan ni on jettama kadi jettor caggal nde jogui ɗon ngoɗo miijo yidde yewtude hen e kadi lewlowal no mbiɗa wiyete lewlowal ɗamaaw yettama kadi jettor wannoon eɓe darani ko fate ɓesgu eɓe darani ko fate gonka hakkude
no wini debbo e gorko no wini debbo e gorko onon goni yewtiyankoɓe radio yewtidoɓe ɓesguji e rendo ngo kala saaha kadi oɗon mbaɗa temuji paaruɗe ɗin yimɓeɓe ɓooyi heɗadema e radio Mauritanie ene gandi hol an holko wasiya mo joguiɗa faade rendo ngo eyi wasiyam faade rendo ngo ha tengti noon kadi no mbiɗen ni wasiya faade resodirɓe debbo e gorko wannoon ko ɗum woni hannde ɗo en temo jomumen poti ko muñodirde goto foof foti ko muñande goɗɗo on mi muñanma muñana kam no mbinomi addanni tan beele eɗen mbawa wurdude e kadi debbo so felliti kadi ne naata e gorko oto natire muɗum ɗamamuya wonde natire muɗum wonde jawdi saabu ala hen ala fof no wayata aɗa wawi nadde neɗɗo taw ko joom jawdi yaha ɓooya jawdi yaha woppa jomum keddo ɗum gonon miskineɓe aɗa wawi kadi nadde neɗɗo taw ala haydara ɗon e yesso sa muñi tan ɗon e yesso ne wawi Allah uddita jomum guuron gurdam moƴƴam onon e ɓesguji moɗon surtout kadi mbasitoɗen kadi worɓe ɓe ko yoɓe muñan rewɓe aɗa debbo timmani debbo ko debbo tan alay saago debbo wawa muñanede kono ne waɗe worɓe ko wiyete violence faite aux femmes worɓe ɓe ganduɗa ngala muñal haydara koko hiiɗiɓe rewɓe debbo noon hande foti ko woppede wellite so wellitama tan ko gartam galle o kadi ko nafoore galle o saabu so debbo yeehi tan so dañi artirta koye ɓesgu ewa so tawi kadi debbo yeehi hayso rokkade gorko so waɗani hoore mum way kono walli ko gorko ni sa soodi wutte ko an balluɗa ko gorko saabu ko gorko fonno jogade wutte ma jogo ñamde ma jogo yarde ma jogo koltuma foof kono so tawi a yeehi a dillini sababu a dañi ɗum ɗon a watte hoore ma ha joni balluɗa ko gorko ɗum noon gorko on kañum nene foti miijade ɗum ɗon durna miijo durna hakkille muɗum wallita debbo hokka ɗum wellitare taw wellitare nde noon kadi debbo so tawi tan andi ko yahata eko waɗata nde yahata e nde artata tan yama hakkude mabɓe wodano way ɗum noon eɗen mbasi yo rewɓe ɓe yo tinno e cuuɗi ɗi tinno e worɓe ɓe tinno e ɓesguji ɗi kadi debbo woto wi somi dañi mi wallitta gorko hol sababu wannoon janggo jaam somi hokkimo tan o yiiloto ko gorko debbo o yiiloto ko debbo goɗɗo jaafoɗo ɗum ɗon neɗɗo fota miijorade hono noon an sa walli gorko balluɗa ko hoore ma balluɗa ko ɓesgu ma ɗum noon rewɓe ɓe yo tinno e worɓe ɓe nene ko noonne yo kañumenne yo tinno e rewɓe ɓe enen ɗiɗo fof tinnodiren beele eɗen mbawa wurde gurdam moƴƴam mbawen fewnude ɓesguji ɗi kadi beele woɗɓe ene jiiya e meɗen exemple jiiya gonen darogal jomumen dartido e meɗen eyyi ko noon tan violence o yo yimɓe yo worɓe gacca ɗum yo Allah jarama bandiraɓe mi salmini on Allah jarama on jarama ko fati e namdal maɗa e ko yowiti e ñalanɗo men hannde o ko ñalanɗo baɗɗo fayida no fewi haalete hen ko moƴƴinde gondigu e nder galle hakkude debbo e gorko e hakkude jinnaɓe e sukaɓe muɗumen e holko foti wonde hakkude mabɓe to banggue jotodiral kutodiral moƴƴodiral e pewnugol e moƴƴingol gondigu hakkude mabɓe e wawde muñodirde e wawde hutodirde e liggodirde e dendagal gueɗe ɗe ene mbawa addude deyre e jarugol yesso e ɓamtare wonde galle o e ɗum ɗo noon ko ɗum hunde moƴƴere gati gondigo fof ene waɗa caɗele kono goto ene fof foti andude holno so caɗele mbaɗi holno goɗɗo on iwirta e fitina ha arta e belamma e ɗum noon ko belamma e weluya galle ko ɗum woni ko nawrata galle yesso galle fof kewɗo fitina kewɗo haare kewɗo jeddi kewɗo caɗele sukaɓe muɗum so mawni wonta ko sukaɓe fidduɓe sukaɓe tiiɗo e koye sukaɓe wonde haɓeteɓe ɗum noon moƴƴi ko jokkodiral e ɓesgu foti won tan ko moƴƴi ha tengti to banggue jinnaɓeɓe belda hakkude muɗumen e muñodira jarlodira jafodira pewno gondigo hakkude mumen sukaɓeɓe jiiya timto hen e kañumen ne mbawa ñebbude jinnaɓe muɗumen eyyi ko ɗum woni ko moƴƴi e ko ɗum ɗo woni ko jinnomi haalde hen Allah jarama on jarama ɗum noon ha saaha goɗɗo on jarama no fewi moƴƴi eyyi bandiraɓe ha joni enen nder LTC TV Kumpital mo ganduɗa eɗen joddi e bañumen debbo hono Aissata Ba ceerno men mo ganduɗa ko guila duɗal wolum mo ganduɗa kañum ardi fedde wiyetede lewlewal e ɗamaaw walla mbiyen fooyre ɗamaaw eyyi fooyre ɗamaaw ɗum noon eɗen joddi e makko hande oɗon juɓɓini ɗo ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma pattam lamiji ko ñalawma mo ganduɗa ko yewtidde e rendo ngo hakkude debbo e gorko no gondirta hakkude kadi neɗɗo no nerata ɓesgu mum no yimɓe go foof hol darde foti darade e holko woni mujiba nde ɗo fedde holko nde yahata o hol kadi holko tagui on sosde nde ɗo fedde ha hande onon mbaɗat ɗeɗo jewte juɓɓude baɗɗe fayida rendo ngo ne mbawa naftorade ɗum Aissata Ba Issa Seydi Diop mi salminima wima Allah jarama jarama
e rokkude mi fartange wawde haalde ko yowiti e ndeɗo fedde e kadi ko yowti kadi e oɗo kew juɓɓinaɗo ɗo enne eɗen mbawi wiide jeeyi sababu ha cosɗen ndeɗo fedde wiyetende fooyre ɗamaaw ko gam teskade caɗele gonɗe e nder rendo meɗen ko ɗum addani en sosde ndeɗo fedde gam wawde darodade ɓesgu Mauritannaɓe gam wallodirde umen e ñawdude caɗele guuraɗe e nder meɗen caɗele noon mbiɗen koye caɗele bawɗe huɓtodinde en mbawa rondade foof kono noon kam en eto wadde hakke doole meɗen ko mbawɗen wallodirde e ɓesguji meɗen gam wawde yaltude e doole caɗele guuraɗe e nder rendo men hande wonko puɗɗi ɗon wadde hen ha yimɓeɓe mbawi fawde hen guite mumen tawi koto banggue caɗele e wayno en puɗɗima yuɓɓinde jewte e téléji e radio ji e dingre baaɗe hono ndeɗo yewtere hande waɗande ni haalore hakkude gurdigu debbo e gorko no poti wadude gam ɓesgu mumen mbawa yarude yeeso gam mbawa naftude gam mbawa andude hol fodde mumen e nder leydi mumen hol fodde mumen e hoddiɓe mumen e sehlaɓe mumen e wurdiɓe mumen en puɗɗima wadde ngal ɗo gollal fedde nde ende heftina to banggue laamu e fedde nde ende heftinade banggue laamu nde heeɓi kayitaji majje e nde welliti hande gam liggade nde yiiɗi ɗon yiiɗi foof e nder leydi Mauritanie ɗiɗon caggal ɗum oɗon jogui ko ene jokkodire goɗɗe no gonirɗon fedde ni e mere pelle goɗɗe gummiɗe caggal leydi ha e nder kadi laamu ngu ene wallita on ko fate banggue ñawdude caɗele gonkaji yimɓeɓe ha to banggue jawdi e gueɗe goɗɗe e goɗɗe ɗe ganduɗa ɗum ɗon wawi wallide renndo ngo e to banggue jokkodire ɗen jogui jokkodire nder leydi Mauritanie ha e caggal leydi nde tawno fedde nde ene jogui fartangue wawde jokkodirde kala bawɗo wallodirde muɗum e darde nde jogui nde dari nde e to banggue laamu ne ene welliti en wawde rokkude en ndimago wadde ko jiɗɗen eno jiɗirɗen foof fawade e fannuji ɗi cuɓiɗen gam wallude rendo meɗen Zarba sa arti sen gummima e ɗum foof tawde fedde nde darima nde darade kono wona encore wonɓe juɓɓe joguiɗa waɗɓe walloɓema fedde nde ene waɗi yimɓe ne ganduɗa kadi enen daari gam walludema e dusdema eyyi sa nani fedde tan ko yimɓe ndenti goni fedde saabu neɗɗo goto wawa wonde fedde jonnon ko juɓɓudi komin wallidiɓe e no wayno fedde nde eɗen ballodira hen e bani men gorko no wiye Bayero Mokhtar e Hammadou Moussa Diop ke fedde nde jeeya ene wayno Dieynaba Souleymani Ba e Abdoulaye Amadou Ba ene fedde nde e Sira Mamadou Sow ɓeɗo ko membre uji fedde nde e Oumou Diallo eɗen jogui noon terɗe goɗɗe keeriɗe darodiɗe e meɗen gam wallodirde e meɗen kala ko ƴettuɗen kadi eɗen jokkodira e pelle gonɗe ɗo e nder daraniɗe pinal e daraniɗe yoltude hakkeji aade e nder leydi meɗen gam wallodirde e muɗumen hol wasiyama mbatta e rendo ngo kadi darde yimɓeɓe hol darde nde poti darade ha mbawa safrude caɗele mumen ha kadi mbawa wurde gurdam moƴƴal ha tengti e ɗin galleji ɗi ganduɗa ko yimɓeɓe koye nder hen guuri e ceerno Issa mbeɗa wima Seydi Diop a jarama e namdade min ngal ɗon namdal pattam lamal ngal potmi wuccinde e nder rendo ko adi foof gam leydi yaara yeeso alay saago galle adotaw saabu ko galle woni gorode gurdigal hakkude debbo e gorko ha e ɓesgu men so galle feewi ko nden leegal feewat so leegal feewi nden wuuro feewat so wuuro feewi ko nden leydi feewat joni noon so tawi ɗum ɗo foof yimɓe mbattani hen hakkillaji teski ɓesguji ɗi ko kamen goni lomto janggo saabu fulɓe ne mbiya so dowle donki yo dowle keɓɓo kono noon dewle keɓɓotoɗe ya taw eɗe kebla so dowle keblaka mbawa heɓɓade ko ɗum waɗi noon waɗa juɓɓiɗen ɗeɗo jewte gam rendo ngo wawa heɗade en hokkude hakke moni kala gurɗo e nder galle hakkude debbo e gorko debbo ne jogui hakke ɓesgu ne jogui hakke saabu sen jii ɓesguji men hande kewɗi ina borji ko welsindede so neɗɗo jibini ɓiɗɗo koyo kañum jogui responsabilité ɓiɗɗo o donc ɓiɗɗo o so moƴƴi so boni ko jinnaɓe sa yi hande sukaɓe hewɓe borji ko welsidare ina hen ɗum noon mbiɗa wasiyo bandiraɓe wandiraɓam worɓe e bandiraɓam rewɓe tinnoɗen mbatten hakkillaji e ɓesguji meɗen gaddu ko ɓesguji ɗi goni jaale janggo jogorɓe tambade en tambo leydi meɗen tinnoɗen ne hen ɓesguji meɗen nedi moƴƴiri saabu neɗɗo so jibini yiiɗi ko ñamde barke ɓiyum neɗɗo so jibini yiiɗi ko so neɗɗo wi ɓiɗɗo o wiye kaari go fof wiye ko ɓiyam saabu so ɓiɗɗo boni en ji enen mbiyen ko ɓi kaari kono so moƴƴi kala noddu ɗum joftodike e hoore mum wiyata ko ɓinguel amen guel ɗum noon so ɓiye boni ko an goto jibini ɗum sa moƴƴini ɗum noon an e bande en fof ndendi ɗum mbatten hakkillaji e ɓesguji men mbatten hakkillaji e worɓe men worɓe mbatta hakkillaji e rewɓe men dewgal wona contrat mi welama tan mi resti mi welama mi seeri dewgal ko gurdigu ɗum noon taade ko gurdigu mbiɗen neɗɗo reste e sunna sallllahu alayhi wa sallam daña hen ɓesgu borja
seere yaha ɗum ɗon fof wona hunde fewde wona hunde yonde eɗen ñaagui bandiraɓe nde tinnoɗe mbatten hakkillaji e dawleɗe mbatten hakkillaji e sukaɓe gam mbawen mahde gotalde e nder leydi meɗen Allah jarama ceerno Issa Allah jarama yo Allah barkina